ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jeeriyela bama mbe fonde sammali mbahna dow mbahna lesa falo ɓoggela ko on waktu yoni hato mamaje kame gurel sarɓe eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal caggal kaf nde holliri wonande o saha champion leydi sénégal ittama nawtanama maroka wonande catal fédération ngal sénégal jooɗima hande ɓe kolliti loppet ɓe jadani hen ɓe gandi kay goto gañiɗo tan ko leydi ndi sénégal to leydi mauritanie gouvernement o batu jeyagoɗangue ƴetti pellital kala suka jibinaɗo e nder leydi ndi ma yaaha cuuɗi jangguiɗi janggoya kono kadi accude jangde taw joomum yettaki ɗo foti yettade ɗo henna ɗum koko haɗa hanti e nder leydi ndi kala to leydi mali sambe ñalawma hande o hanki o jagorɗo ko fate gueɗe diine holliti lewru yiyama e johli leydi ndi laamu ngu e yaadi mum hewɓe juuli hande toon to mali hewɓe ƴakki tew jaari ñamaku mbaɗi sambe ñalawma hande o e janggo kala ko foftere woni toon to leydi guine Conakry hande yiide haalisa wonti hunde sattude to biyeji naati hewɓe ne namɗo julde yettima ɓe ngala haalis yeeyoɓe donki yiide sodoɓe e nder Conakry ha e leydi ndi kala kabruji men manaw men ha toon to Moyen Orient hakkude Iran kami Israila ha to États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗen gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare tv gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to kordi noro ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Alhousseynou Hamady Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e jeenaya mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegom yonti kumpital men ɗemngal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo men guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe en nelda duwaw wonande Mariama Ndiaye ɗum noon ko toon to Libreville Gabon jaltugol aduna subaka hande o imam Ali Bouri Ndiaye ko musidɗo men ko giɗo men ko sehil men kadi ko nandidiɗo men e kala saha kadi ko jiidiɗo men ɗon ɗo Libreville Gabo ɗo henna oɗo dumunna kala wonano karɗo cellal no feewi kono wonano leeliɗo yalti subaka hande o aduna ɗon ɗo Libreville Gabo ɗo koye 4h hande o wira toon to Guénale julɓe to Libreville Gabo imam wonande juma mo Louis taw kadi ko ɓi sohna Hadja Mariama mo ganduɗa kamɓe kala koɓe gaboneji kono koɓe natɓe diine l'islam e darde tinde no feewi Mariama wonande a banum debbo wonande Ali Bouri neldi duwaw nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nanamal janna kanko e dendagal maɓe jogi neldi duwaw dendagal umma islamique kala mo leydi Gabo kono kadi conseil islamique de Gabo yilirde mum kala kono kadi neldi duwaw dendagal wonande a juma mo Louis a toon ɗo Libreville Gabo ɗo kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nanamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala eɗen ponno yaade ha toon tuluk saybo gorgola jabbuɗen musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane kono hande o noon o heɓaki ene gasa ñalawma janggo walla ɗo e ɓaawo janggo so tawi wonani julde maw artu gam waynodirde e moɗon ko fati e banggue ñalliɗi o ɗoftanno jayde nde taw koye actualité ji diine l'islam kala mum jayde mon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene waɗa mon juule mo wuuri jul kewɗe ene wiya tan kala ñalawma garɗo ma ɗoftu on e nokkuji ɓurɗi loggidde e ɓurɗi woɗɗude kala addana mon humpitoji laaɓtuɗi no feewi jayde ne wiya tan ɓeydo ɗe ɓattade jayde mon kala ɗo gonɗon jayde mon ene yaadi e mon e kala ɗo gonɗon kumpittal men ɗemngal pular to leydi ndi Sénégal gila tan haala ka yalti no feewi waɗi ñiŋoje fewɗe no feewi faade kaaf ɗum ko caggal nde kaaf ƴetti pellital hanki waɗi lebbi ɗiɗi ko Sénégal folno Maroc nawi ndiɗo hen kuɓeeri attumi leydi mum Sénégal laabi ɗiɗi noon leydi Maroc ne wullito toon to kaaf hanki noon kaaf yalte deƴƴere muɗum ngam hollide kay kuɓeeri ndi ma nawtane leydi Maroc holliti kadi ko Maroc fi Sénégal tati e ndiga haawi noon windere nde kala ndeɗo ñawore gam holto ɓe guitti ɗum holto ɗo ɓe ƴetti ɗum jeeyi sababu laamu leydi Sénégal ƴetti pellital wiide ma uddide hen enquête jaaƴƴo no feewi saabu ƴewde so tawi wona mbuñaari woni caggal ɗeɗo hen gueɗe kala kono kadi gardiɗo kaafa e hoore mum yalte deƴƴere wo holliti hay leydi gotiri kaaf ɓurnata e leydi gonɗidi kala kamɓe noon ɓe gaddi koye sariya ñawowo moɓe tugni kono ɗo saha to banggue interno ha e télévision ha tenti noon ɓen yaadiɓe futkoyguel kala oɗo saha kay jonnani wonande ngal ɗo pellital hay seeɗa kono ɗum ko noon fédération mo leydi Maroc kañum kam yonni nde tawno ko kañum wullitino ɗum ko wona ɗum ko noon FSF eɗen gandi ko fédération football mo Sénégal kañumne hande o jooɗima e gartogol Abdoulaye Fall ɓe kolliti oɗo saha kamɓe junti ɓe tawi tan ɓe jaadani hande ɓe jaadani hen janggo ɓe gandi kay wonande gañiɗo ndiɗo kuɓeeri ko goto woni Sénégal kono ɗum ko noon laamu Sénégal ƴetti pellital nawde ɗum toon to tas ko suudu ñawore towde to banggue wonande coftal balli mbeɗa kaɗo haala wawa gasde ha laaɓa e dow wonande ka haalano ka yaltiri ni hen hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye windi ɓattake holliti yonnande gueɗe so jii natal makko mo jooɗi kuɓeer ndi woni caggal makko omo holliti hen gueɗe ɗum o yaadanande ni ñalawma janggo o kala APR mo Macky Sall kañumenne moɓodiri kolliti e rima Sénégal naɓe kala nde nanggodirta gono neɗɗo goto calo wonande nde yaɓɓande nde ganduɗa kono kadi APR holliti ɗum ɗo henna ko ngakkugol hormade leydi Sénégal iwde ka faade e nder leydi ndi Sénégal gartaten koye bourse familial eɗen gandi o saha gonaɗo hewɓe ne cohli haalis no feewi te en gandi leydi ndi ne jogui caɗele to banggue haalis no feewi eɗen gandi bourse familial ene yahanno ha ujunnaje 7 mbuɗu laamu ngu noon
ƴetti pellital wiide ko hande tigi o sappo e jeenayi lewru mars fuɗɗoto yebde bourse familial beele ɓen yiɗɓe kay wadde julde mumen mbawa tigui hebde en moni kala ma heeb ujunnaji mum jeeɗiɗi kono feccete koye 353 taw ko ujunere neɗɗo pawɗo sappo e tato neɗɗo ko noon hewɓe kam ko liti cuwato hebde hayso tawi woni keeɓi message kam wonande ma jooɓe ñalawma hande o kono kam ko ranguji kewɗi no fewi hewɓe koliti hay nder leydi kala keɓani hen haalisaji hay dara e ɗeɗon gueɗe kala muɗuma julde korka nde fayande finoɓe toon to marché grand yoff kolliti kañumen ñallata ko gonɗe kirata ko gonɗe jiyata kileneɓe ha tenti noon ɓe yeɓe conci sukaɓe ɓe kollitino kala hitande o saa so yonti ko défileji yimɓe gara noon codana sukaɓe men comci kono hitande hikka nde ɓe jiyani haydara teni kadi arɓe kala mbiyata kene séeri ha ɓurti kono ni kadi yeɓe guertoɗe kolliti ko ñamde jegtoɗe woni ko séeri no fewi ɗum jeeyi sababu noon ceergol guertoɗe kono aɗo henna ɓe cuwa taw yiide yimɓeɓe noɓe poti wawde yirudeɓe ni hen gartaten koye hoorejo leydi ndi on Basiru Diomaye Diakhar Faye hanki o e batu jagoɗe wo riwi e golle muɗum on mo mbiyata Landing Bisane Seka ɓurandiren noon ko Kilifeu kam wonno directeur général PCA ko fati e banggue grand théâtre toon to Dakar ittama e poste muɗuma batu jagoɗe hanki goɗɗo kadi guittaɗo e poste muɗuma ko docteur Aliou Ibnu Abou Talib Diouf onne kadi ittama e poste mum on wonno directeur agence ko fati banggue ARP mo pharmaceutique ɗum noon yimɓe heɓe ne jofi piɗeri yata wona ko fatuno e software jeeyi sababu ittedemo lomtina ɗon biyeteɗo Aissatou Sougou on noon lomtima o saaha gonaɗo o may garto e oɗon kabaru so haaji jomiraɗo ɓattugol julde nden ka ekkisal yogay booli Dakaru ko police gendarmerie gam rende pittali yimɓeɓe kame jawɗele mumen kala hanki jamma noon ɗum jeeyi sababu o jaydenge chroniqueur biyeteɗo Adama Fall wawi nangueden waɗa garde à vue hanki hande o noon o darima toon to yeeso tribunal Pikine Guédiawaye ɗum noon hanki o nanguima ko police wonnoɓe patrouille gam nden kay kisal ko fate batte julde nde kono noon o nanguira ko sababu nde permis makko o jogaki ɗum jeeyi sababu oɗo saha omo tawe toon to tribunal Pikine Guédiawaye o wiyete ko Sidiki Tarawore koye terɗe Pastef toon to Thiès jogui ko fate cellule communication kam waɗa garde à vue ɗum ko caggal konguɗi musɗi kay ɗi fukki e hoorejo leydi hono Basiru Diomaye Diakhar Faye taw koye dow oɗon sifa koɓe 300 neɗɗo kamɓe kala noon ɓe liggotono koto ambassade mo leydi France walla mbiyen ɓe liggotono koto base koñinkoɓe leydi France eɗen gandi on base koko udda guila tan juin 2025 hande koɓe jooɗiɓe ɓe keɓani haydara ten laamu ngu fodino ma waw kay ƴewde ko wawi walliddeɓe beele mbawa dillude guila nden noon ala ko gasi haydara to Diourbel paɗen ko ene tolno 150 kilo taw ko drogue ɗum woni ko jaggira ɗum ko police gonɗo e service mum service commissariat central MD woni inde makko o jagga ko hanki o waɗama mandat de dépôt omo fadi noon ñawore makko taw koye dow oɗon sifa ponnoɗo haɓade ko fate drogue ko kañum watti nanguirede on drogue accident musɗo kam waɗi bis hanki o to hakkude Ndiaga Ndiaye kam felɓodiri kono ne kadi kono ko yimɓe ɗiɗo mbasen pettali mumen yimɓe no gasi jeenayo mbawi gagnade ɗum waɗi koto Sine Ñakha ene tawe e nder Saint-Louis paɗen ko toon to leydi Gambie ɗiɗo debati gorkati en nanganoɓe guila 17 lewru mai 2025 hitande yawtunde tawɓe nangano koye localité noko mbiyata old yonduma ko toon ɓe nangano e galle goto mo wona Kodal mbadda toon yahata yimɓe guille noon koɓe nangano ɓe bedda nder kaso ñawore mabɓe yani hen goto wiyete ko Mouhamadou Koulibaly goɗɗo ko Mouhamadou Diallo ko debati gorkati en ɓe taƴanama goto mabɓe kala duuɓi 5 e kaso ene lelo ɗum ko toon to leydi Gambie sen giwi toon paɗena koto leydi Mauritanie ɓeydude nden ka ekkisala
taw koye jeereji leydi ndi jeeyi sababu jagorɗo wonande gueɗe nder leydi kame jaccinigo laamu ɓeydi nden kay kisala yoga e jeereji leydi ndi kala ha tenti noon e région ngaji tati taweteɗi e nder Nouakchott ko noonne kadi ha toon to Alega e nder nokkuji kewɗi ha toon to kay heyɗi kala ɗum noon eɗen gandi hewɓe ne jilla hen ne jaaha ngam wujjoyde walla telƴinoyde yimɓeɓe ɗum kala noon jeeyi sababu patrouille mawɗo wawi jippine toon beele kadi wawde faabade ɓen aroɓe sodde walla duggude gona e jaam e kisal taw hay goto wawata tampinde hen jomumen catal walla mbiyen tan tambiɗo communication gouvernement leydi ndi ɗum ko caggal hanki batu jagorɗo o wakte commentaire konngudi mabɓe gouvernement mo leydi Mauritanie ƴetti pellital o saaha hadde kala ko fati accugol jangde école taw koye dow ŋañalde tan hanti suka kay a jangat école ha fandare walla ko totta e happu ko wona ɗum ko noon kala suka ngadi jibinaɗo alay saago jangat beele momtude human binnagal ha laaɓa ha tenti noon dowri ndi e lesdi ndi kala nokkuji joñiɗi kala maɓe jurni to ɓe ƴeewa hen peeje mawɗe no fewi woni hanki batu jagorɗe woni ko lawɗina hen ko gouvernement mo leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie erima ɓesguji Mauritanie naɓe kamɓe finoɓe Mauritanigal nde mbawata ustude ko fate dépasse courant e nder galleji men koɓe kuɓɓata courant ko ɓe gusti ɗum huɓɓa télé tan acca télé ne boyla walla tan waɗa feere tan acca lampane huɓa walla gueɗe parɗin fannuji ngam teskede kuppiraji ene kewi wadde économie beele heddiɓe mbawa tigui yitade koye men wi noon ko Abdoulaye Souleymane Cheikh Sidi ɗum hanki ko caggal batu jagode joguiɗo konngol gouvernement o erima kadi nde yimɓe gustata bonnude carburant safi safani tan mi joolay otam mboɗo yirlo mboɗo duppa carburant taw ganduɗa oɗo saaha gueɗe ɗe kala ene seeri ha ɓurtitene ha tenti o guerre gonaɗo ene gasa so tawi dartaki ma prix ɓeydoyo no fewi ko waɗa ɗum ko noon kanko joguiɗo konngol gouvernement o holliti wiyede kay armée leydi Mali koñi kom ɗiɗo biffanoɓe dumba koye territoire leydi Mauritanie ɗum kalɗo iwno yo fatu toon ɗin konngudi o holliti ɗi godani finoɓe to legal teyereta jeune 60 moɓodiri hanki o yeeso galle présidentiel ɗon ɗo Nouakchott ɗo ɓe golliti noon wonande jagorɗo kotki holliti ma derguit koɗale mabɓe kono kadi ɓe kolliti ala kala ko paame ɗen gueɗe jeeyi sababu noon ɓe jalti deƴƴere mabɓe gam erade lamɗo leydi o nde wawata faabade ɓe wonande jagorɗo tambiɗo télécommunication leydi ndi wonande catal tambigal médiaji leydi ndi guila e réseaux sociaux ha e radio ji téléji kala yowi ken tolno 33 licence wonande ɗin site uji taw ko site uji kabloji baɗoji publicité ji tawiteɗi e nder weeyo kala ɗum noon ko waseɓe ɗoftade kuule jamiraɗe kala ɗo henna e lebbi jeegom koɓe jowa ngam waseɓe timinɗin sarɗe yeeji ko wona ɗum ko noon hewɓe kadi wonande ɓe ngala woni sarɗe yeeji kollama nde pewnitta gueɗe mumen so nden ma licence uji men mbaw ittede taw koye dow oɗon sifa ɗum uddi kumpital men ɗemngala pulaar to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali julde korka laatima 19 hande e nder leydi ndi ɗum ko hanki o jagorɗo affaire dine l'islam o holliti ɓe ceedima lewru e jokoli leydi ndi kala ɗum jeeyi sababu noon hande wonande laamu leydi ndi kame hewɓe finoɓe leydi juuli ha so tawi woni leydi koko fecci woni hen ɓe juulani hande a tenti noon diwan Nioro o kame yogay nokkuji kolliti ceedaki lewru kono ɗum ko noon hewɓe kam mbaɗi sambe hande o ƴakki tew jaari ataye jaari ñamaku ñanti jole motoji men jeehi juuroyade mbaɗi sambe kan noon laamu ngu holliti ko foftare ñalawma hande o e janggo kala ñaame jaare pofta ɗe jindire bandiraɓe moɗon altino puɗɗiɗon golle ko ɗum ko noon laamu ngu holliti khalifaɓe diine ɓe nde duwonto leydi ndi beele leydi ndi wonayi nandiral kame kawral ittoɗe fitinaji e nder leydi ndi kono kadi ɓe erima ɓiɓɓe leydi kala nde jogoto cultive addude jaam e leydi ndi nden to yogoy konngudi gaddoji kame fitinaji e caɗele ha e ƴattoje kame sifa luure kala muɗɗum jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mali
woni Abdoulaye Diop joɗodima e ambassadeur mo leydi Mauritanie tawete Bamako. On ambassadeur mo leydi Mauritanie holliti ɗe leyɗe ɗiɗi kanje ndendi fandare e ɓamtare e wonande kadi ndendi kala ɗum noon oɗo sa ala kala intérêt mo leydi Mauritanie jogoto saka koninkoɓe leydi Mali eɗen mbawa moftede nder mum taw ɓe tinani ɗum wodani hay nokku ala kala ɗo woodi ngam ɓeydude cehilagal ko nde leyɗele ɗe gueɗe yoɗe nattat hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi kala muɗum police mo gawo ɓe nangi hoɓɓe hewɓe kayya taw ko ɗanninteɓe suuɗayru fa toon to Algérie hewɓe mabɓe ko hoɓɓe waɗoɓe ɗen gueɗe ɓe ko hoɓɓe toon to gawo hewɓe hen noon nanggama o sa tottama autorité ji local tawete toon ngam jokkude hen loskoji kame sifaji baɗi noon teskama nguleki mawki no fewi ɗum ko toon to Mali Bamako ne hen Kayne hen Nioro ne hen Moptine hen sanane hen Seggu Buguni Nara ɗino kuji kala teskama nguleki hewɓe tambiɓe cellal ɓalli ɓe kolliti ene waɗi poussiére mo ganduɗa wawi fabade men noon ko waddema masque kono kadi limidde koyɗe mum e rentade yogay yangaraji wasa tampinde hoore mum wonno nguleki ne heewi moƴƴani yogay ɓeena jogiiɓe ñabbuji kornika to Bamako fedde wiitende Sukkola walla mbiyen Sunkola noon mi anda ko firti ɗuma Sunkola solution walla mbiyen Sunkola solidarité ɓe jaltini Sunkola solidarité 2026 ɓe jaltini ken tolno e temedere nagge ngam wallidde doga molto en taweteɓe nder Bamako ɗum noon e garde-gol colonel Asaba Diallo on noon woni jaagoɗo cellal ɓalli leydi Mali ngam wallidde ɓen ha mbawa longtade taw tinata caɗele ko fati e ndeɗo julde wonande nde to Guinée Conakry yiide haalis wonti hunde sattude no fewi ɗe balɗe kala o dumuna kala ko ɗum woni ko haalete e nder leydi ndi guila to banggue biyeji eɗen gueɗe kala hooreji ɗe ndi hecci hanki fayi hanki ko batu ko fati ɗen gueɗe ngam yurnitade ɗe caɗele kala hewɓe kolliti a yaɗa jeereji donc adañi ko coɗɗa saabu sanaldama haalis ni banque wiyete ko biyeji ngala o sa ko ɗen caɗele woni peŋide toon to Guinée Conakry kono ɗum ko teskama ɓeydugol cogguji tew to Kindia Conakry ha yogay nokkuji kala ngam teskede yiide ni nagge walla tew ko hunde sattude no fewi ɗum ko teskede caɗele hakkude remoɓe aynaɓe hewɓe goɗɗo yi kame daabeji mumen wi Amara Diallo walla Amara Silla holliti oɗo sa jeere nde ne sattiriɓe no fewi guila to banggue comci ha e tew e gueɗe paɗe ɗiɗon fannuji kala hen ɗo memɗa haalis ala goɗɗiɗi kadi heɓottako Libéria hoorejo leydi mum Joseph o holliti wona aɓe mbaɗi faible walla ɓe kuuli Guinée ala fandare mabɓe ko yiddadude jaam e kisal hakkude leyɗele ɗe hoddiɓe ɗum ko caggal jonde wonnode toon to Conakry hoorejo leydi Sierra Leone kamɓe hoorejo leydi Libérienne ne wonde délégation mo Alassane Dramani Ouattara kamɓe kala mbanno sommet o nden jonde ko toon to Conakry kono ɓe nandiri jaam yo artu toon Union africaine yonni ngal jaɓɓal ngam ɓe wawde ɓe réglude ko fati e caɗele mabɓe to Nigéria kene tolno e 60 combattaɓe ISWAP ɓe goni waraɓe taw koye fiyande armée leydi Nigéria ɓe jinno ko wadde jangu mabɓe kono hawreɓe ga ɓuuri ɓe yawde no fewi ɗum waɗi ko toon to nokku bireɗo Malam Fatori ene tawe e nder nokku bireɗo Abadam e nder état de Borno ko toon ɓe teɓɓiɗin pittali e wiide communiqué armée leydi ndi o saha hakkude Tchad e Soudan ko fitina mawɗo woni ɗon gila hanki ɗum ko caggal wonande doron giwɗo e nder leydi Tchad walla mbiyen giwɗo leydi Soudan naate leydi Tchad naate wuuridengo tin waɗi ɗon ken tolno yimɓe 17 ɓen yimɓe 17 yimɓe wonɓe wonnoɓe e jenayse wirde mayɗi mumen ko ɗon dorono yani wari hewɓe hen laamu leydi Tchad ha tenti noon hoorejo ndi Mahamad Idrissa Déby Itno holliti hen metti mum mawde no fewi holliti o saha ko joftigu tan ɓe ɓeydi tekkendi keerol hakkude mabɓe e leydi Soudan ngam salade ɗeɗo gueɗe ɓe kolli so tawi mbatti kamɓe kam koɓe heebiɓe aɓe keɓani kala ɗeɗon gueɗe muɗum joolam jabeeri paaɗen ko toon to Moyen Orient ponne jaɓɓade ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ma en garto e makko so haaji jomiraɗo Israila gila guerre o fuɗɗi balɗe nogas hande
ko guerre o fuɗɗi balɗe nogas faggundu leydi maɓɓe yatiri caggal no feewi jeeyi sababu ko entreprise aji kewɗi koko guddi isinaji kewɗi société ji kewɗi école aji université heddoto tan ko guuɗali sirenaji so tawi kay missile ne iwa ton to Iran ne faye nder leydi maɓɓe tene kala hen sirena ene seeri no feewi ko million ngaji dollar ko wona ɗum ko noon teskede kadi ngaalu hewngu waɗangu e armée leydi ndi beele wawde yaade guerre hakkude maɓɓe Iran ɓe kolliti noon wonande ɓeto golle faggundu leydi ndi koko yatiri caggal no feewi keddoɗen ko ton to Moyen Orient mayde noon kadi Mujtaba Khomeini o woni guide mawɗo holliti mayde Ali Larijane ene wondi kadi e Ismail Khattabi o holliti o hunima teno wondi o foti mawo yoftonoɓe ƴiƴam maɓɓe dufaɗam ma Israël hoy taw koye dow piyande maɓɓe tene ɓe keɓaki dartinde o guerre maɓe jokku haɓe keeɓa hen pandale maɓɓe Moyen Orient situji kewɗe taw ko gaz uji taw koye leyɗele golfe Iran waɗi hen jeygue jeeyi sababu o saaha ko caɗele duuki ko fati e banggue ɓeydugol cogguji taw koye dow oɗon fannu taw koye dow oɗon sifa ɗum jeeyi sababu ko wayno Japon hannde ne jogui caɗele to banggue carburant eɗen gueɗe kala jeeyi sababu noon guila tan wonande ngol cangol ngo wiyata ngol cangol Hormuz ngol ganduɗa koko bonna laaɗe kewɗe pétrole ko ɗon ndewanno kono Iran ne fawi hen jungo muɗum tokko wiyata kentolno e sappo Hezbollah en kañumen nanga toon jofaɓe piɗeline mballita Hezbollah wonɓe toon to Liban Gaza ko hande uddita sappo e jeenayyi hande wonande point de passage tawete toon to Rafah faadi toon to Palestine ha faye toon to Égypte hewɓe noon juukonoɓe toon taw ko Israël juunoɓe toon kew million ngaji yimɓe gondi koye heege sattugue no feewi to Venezuela hoore joli ndi par intérim worriwi jagorɗo konu leydi ndi on wiyete ko Vladimir Putin on noon riwama e golle ko ɓurnoɗo ɓattade Nicolas Maduro musidɓe tedduɓe ɗum ɗon wonno kumpital ngal min gaddano mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sal Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena